من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ما ليس لك به السماء والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى سائر أهل بيته وأصحابه وأهل حزبه ووده إلى يوم الدين. إن درك نكينيا إدر سورة ونصفو جويد دبل در القرآن إن نرتين سورة والإسراء ngol laati ngol jippiya ngol makka ngol jawmirawo jippini ngol makka e dow annabijo men sallllahu alayhi wa sallam. surawol laatingol misali ngol juz'uwol 15 ummake daga misali bakara en darake no aya ka 35 kanjum yite 35 en ummoto aya haka 35 go ha nder surawol 17 dabol nder alqur'ana e jawmirawo wiyata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. jawmirawo don umreteɓe ɓe ɗum annabijo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum umra ummatore maako bo kala ɓi adama e ginnawol fuu daga zamanu lulaɗo allah ha dargal ko ɗum moye ko mo hoɗatoye ko mo wuratoye jawmirawo umri wala taqfu ma laysa laka bihi ilm ay ta joga haala ta anda e ka ƴiwi to bo ɗum nana haala e honduko ma a anda gonga maka to bo ɗum nana haala e honduko maɗa a wala hujja e dow maka sina non bo a luuti haala allah gurti ka dow ɗemgal annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallama. qur'ana umrata en e ɗemgal allah inna sam'a anda misali noppi maɗa jawmirawo ƴamtay koɗi nani wal basara jawmirawo ƴamtay gite maɗa koɗi ngi ni jawmirawo innanta e nder alqur'ana wal fu'ada kulbo anumani goɗɗo ko halli ɗum a anda tabbas muɗum ɓernde nden ma ko nde numani goɗɗo ko halli allah laamiɗo yangitay jawmire kanjum jawmirawo umrata en e dow ɗemgal alqur'ana e ɗemgal annabijo mako momo yardi sallllahu alayhi wa sallama. innaɗi ɗi gite e noppi e ɓerɗe ɗi fuumaji terɗe ɗen kullu ulaika kana anhu mas'ulan jawmirawo ƴamtay ɗi to honduko mbirɗa haala allah ƴamtay koko wi to noppi liiƴiɗa misali nananɗa woɓɓe jawmirawo ƴamtay ko noppi ma nani wal basara ko gi'e ko misali gite ngi jawmirawo ƴamtay koɗi ngi fuu wal fu'ada e ɗe entare ɓernde ko nde numani goɗɗo ko halli kulluɗi fuumaji ulaika ɗin ton ɗi jawmirawo inni kana ɗi laatake anhu jawmirawo on mas'ulan mo ƴamtete e dow maji ñande kotanɗen mo allah reenu en allah bo yaafo ko waɗa wala tamshi fil ardi ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا
wala tamshi tolate misali wato bonnon yaadu moɗon gatton ka yaadu mawnitare sukaɓe gakkilane ke on so to do'oɗo dotti e ɗo seni agaji kugal heeɓi on sey tigoɗon ga hidda ko janngo ɗum woɗɗinaga on nani tigoɗanga hidda ko janngo ɗum ta goggi on doƴƴitake bo mi tawaka wala tamshi fil ardi an julɗo Allah wala tamshi fil ardi alimi umminta ɗum umma jooɗa Allah yiide e kawɗi maɗi wala tamshi fil ardi marahan wayta yaaɓu leddi e a dilla e a mawniti ba leddi ndin an tagindi ba leddi ndin an tandi weƴƴitana ba wala bo ko leddi ndin meeɗi yaaɓandi ba maɗa kanjum woni mawnitare to dille e on mawniti e on sembiɗina jaable mon gam woɓɓe giya on ko bo e on misali mantito e yaadu mon e on jaaɓa yaadu manti gam ma woɓɓe giya on gam mangina on ɗi fuu jawmirawo haɗiɗi e nder alqur'ana ko amoye ko ɗume won muqami ma ko ɗume won habar ma ko ɗume won yaake maɗa hakko mata talaka kam mi yiyay ko mawnitiɗa hakko mata malam kam kala ayaje mawnitare fuu a janginoɗe mi anda ko haɗuma hutinirkiɗe mi anda bo tema ko matsayel gongel Allah darɗuma e magel giɗa ba wala ba ma hande ɗum an jangona ɗum an to ngam majum nder leddi ndin bo ndi mawnitotoɗa nder maari uwatama innaka lan tahriqa al arda innaka an mawnitiɗo e yaaɓa jaable mante e dow leddi Allah wi lan tahriqa al arda ngam a yaaɓindi a fota e sumpita leddi ndin tafande nde tafuɗa nde mawnitare e sembe ma e holluki hoore ma a fota misali wato jantina leddi ndin less walan tabluga aljibala tula no girta hoore ma a mawɗo fuu a yottata ko kaaƴe koseje wodi mawɗo ba hoore ba kaaƴe dumbulo ko ba kaaƴe gankotema Allah andi to mawɗo fote ba maje to jawmirawo wi walan tabluga aljibala tulan no girɗa won e kewtuɗa fuu e hakkunde ɓiɓɓe adama en a yottata ko hoosere hayre ni jawmirawo sifori mawnitiɓe tinda on kewtata to woƴƴitin yaadu maɗa yaadu juldamku tokkal annabijo Muhammadu da to mawnitare halalno daga keno da mawnitare nden en ɗon gaɗi ka janguki annabijo Allah e mawniti da hanko hani e mawnitare amma ɗum meeɗa e annabojo lesninɗo hoore muɗum ba annabijo Muhammadu ɗum meeɗa e bo annabijo mawɗo marɗo daraja ba annabijo Muhammadu to yakoramota julɗo maako kullu zalika kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruhan عاصم بوموي كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها كل ذلك أنجينا إنا رديف إدم قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان إلا تكنو أي سيئه إنجي عاصم سيئة إنجي نافئ ay ɗi fuuɗi kalluɗi ɗum jikkuji kalluɗi mawnitare wala ko waddantama sina ko halli nden bo mawnitare waddata yiddema e ɓiɓɓe adama en bal mawnitare ma ɓeddanayima dañadi e ɓerɗe ɓiɓɓe adama en lesnare bo ɓedday yiddema e ɓerɗe ɓiɓɓe adama en to ni jawmirawo tsarori ɗum ذلك مما أوحى أي عند ربك إنا دي مكروها دي غنيادي ذلك أنجينا كول وادو إن القرآن قال
mimma auha ilayka daga nder ko jawmirawo jippinani annabijo muhammadu wimo ilayka faki e maɗa ya annabijo muhammadu sallllahu alih wa sallama ko waranma bo e nder alqur'ana ngal fuu rabbuka daga jawma min alhikmati ngamma jangana ummatore maɗa ɓe kiitotiro e alqur'ana ngal wala tajal mbi'a ummatore maɗa goto fuu nder maɓɓe to hawtana allah e goɗɗo to hawtana allah bo e goɗɗum bono wiki wane ɗum allah ko kaza ɗum allah mbi'a to ɓe julɓe har yardoyam ɓe giɗi min jawmiɓe taguɗo ɓe to ɓe kawtanayam e goɗɗo mo allah to ɓe kawtanayam goɗɗum inde majum allah bal min woni allah mi wala bo misali lawliraku e allahnkaku am mi wala bo ɗiɗaɓo e nder misali wato allahnkaku am ni jawmirawo gonɗini hoore maako kanjum woni ma'na la ilaha illallah ngam majum har ni biyowo la ilaha illallah wiya woodi goɗɗo inde ma ko hanum ma ɗum allah hawtade allah nden kam mo anda kenan komo wiyata mo anda komo tasbata mo anda komo innata e nder julurɗe kala biyowo la ilaha illallah fuu gonɗini allah to mo wi goɗɗo ma komo allah bo kadi bo mo hefnaki la ilaha illallah nafatamo to kanjum woni fatulqa ta yadake a wi goɗɗo ɗum allah ko goɗɗum ɗum allah hawtade allah fatulqa a wisceteɗo a yolleteɗo fi jahannama e nder yiite jahannama maluman e a dikkitina ta andino da waɗayno ɗum daga duniya madhuran bo jawmirawo yadake fartima daga nder hinnoye maako kanjum wiyete mayi ikka waade kuti e dow waade misali biɗo goɗɗo ɗum allah ngam kutiru allah en gitatandu kutiru nastata to kanjum woni misali wato igga waade dabba e dow waade ɓi adama biɗo woodi oɗo ɗum allah hawtade allah allah reenu en renana en dina men afa asfakum rabbukum afa asfakum ɗo bo haala kan ka dow heferɓe makka kadi bo ɗum hooti afa asfakum rabbi jawmirawo misali suɓi onna kanjum woni afa asfakum rabbukum bilbanina wattakhadha min almalaikati inathan innakum lataquluna qawlan azima way iri abu jahal en ɓe mbi ɓe ngoodi labbi maɓɓe ɗi gorɗi bono iri uzza en iri hubal en iri manata en iri labbi maɓɓe ni kadi labbi maɓɓe ɗi gorɗi nden ɓe mbi kadi bo wattakhadha min almalaikati inasan ɓe mbi ay allah umma misali wato malaika en ɗum ɓe rewɓe ngam majum ɗum ɓiɓɓe rewɓe allah ni heferɓe makka ɓe mbiyani malaika en ni bo ɓe mbiyani allah kanjum woni jawmirawo sey wi afa asfakum rabbukum jawmi on taguɗo on mbiɗon misali on ngoodi labbi moɗon hanko bo mo woodi malaika en rewɓe innakum amma onon heferɓe lataquluna on ɗon mbi'a qawlan wolide aziman mawnde on andata no nde mawniri sey on garti azaba ñande dargal mi yangitana on e maare andoton on mbiyaniyam mawne nde mi yafata ko ni jawmirawo wiɓe dow ɗemgal annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam allah reenu en allah ɓedde renanki en dina min walaqad sarrafna fi hadha alquran ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا كدين دار دي يا النبي جو من محمد صلى الله عليه وسلم دار دي من قدن تهبروا جندر القرآن دار من كولران تبيندر القرآن دار من كندتر تبيندر القرآن دار بو من كل تبي مثال لا والقونغ أمين عند القرآن أمين أمبو ولا كم جبنا تما يتنا نايبه أشهدوا جو أمين الله ني النبي محمد ويا
أما دار ولقد صرفنا في هذا القرآن قال من غنجني كود ما إندر ماغل ليذكروا غم بنغازرو إندركم من بيأتبه بمبتي تكود كالو دمبلا دمبودا بنغادا كوهاندي تتبدون كوارنت من إدوء كوارنت بيدو دمغل ما يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما توي وما يزيدهم إلا نفورا ولا كحبرو جدي إنجشا جدي إبياني جدي ولا كودي بدن تبي سنا وطاكي غونغا كمن غدن تبي قل لو كان معه آلهة بشلكني هرجوني بآدم إن إدو الله غوتو بشلكني بآدم إن إدو غودين تاكو الله أن بولديمي يا النبي جوام محمد صلى الله عليه وسلم إنجي الله قل بآبي تندب سلكني هرجوني غندين كيام سيتو بكوشي وبيكو هود وندب بكن يم كنجم مادم الله إدو أمم مامي الله من بوكو غني مفويا النبي جوام إدو دم هوشا قدم كو قدم ويدم دم الله وتعدي أم تقول بآبي لو كان معه آلهة تهر اللون موجي اللين وبيع وتعدي ماكو أشيدا كم كما تقولون بنو أولمبية هيفر بمكة إذن لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا بإينه ألا إن مودن بن ألا إن مودن بن بإن به بإينا بجاب تويم دو العرش بكونيم ننهرن ألا تكيوي به دار أسكوني لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا موين بيون ألا إن مودن بن بيون أسكوني ألا إن مودن ماي به ألا إن مودن يبه بيون دي أمو بكوتا بيينغا بجايب التويم دو الأرش بكبدي أم الله واوي حالا نن النبي بيأتا أواوتا كجيدا نعم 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 ولا حال باو الله ولا حال باو الله مويادك بولي shikenan sai ɓe tafa ko ɓe gabboto ay ɓe jaha ɓe bolwana Allah en maɓɓe ɓen lekki ma ɗum Allah shehuje maɓɓe ma ɗum Allah moye maɓɓe ɗum Allah bisimillah ɓe jaha ɓe kabde Allah meɗen mo ndeweten gooto tagguɗo ndu fuu maaru daga fuɗɗano ha timmode ndaren ɓe jahayna ko ɓe jottoto duule ko duule ɓe jottatako ko duule ɓe memata nden bo ɓe tefa ko ɓe ƴeengorto na ko Allah min tagi Allah en maɓɓe ɗum taga hundeji wonde ɗuɓe jaɓata ɓe jaha enen ma en ummine zanga zanga to ɓe remanen hunde Allah min enen en ɗon gondi Allah to ɓe memana en hunde Allah min goto la ilaha illa huwa to ɓe memana en Allah en maɓɓe ɓen tagana ɓe hunde wonde ko ɓe Allah en maɓɓe ƴeengata ya tawa Allah min ay fufande woore Allah lilta malaika ɗo fuufaɓe ɓe kalka Allah reenu diina men Allah laamiɗo wo'intimmode men to kanjum subhanahu wa ta'ala subhanahu sene ye tabitanake Allah meɗen bolwuɗo alqur'ana nga'al luliɗo annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam mo wala ɗiɗaɓa bo handayi woodi goɗɗo hawtade e maako wa ta'ala mo daraja mun ɓanga amma yaquluna e ɗum ko ɓe mbiyata Allah uluwan ɗum haala gokka laati ka ƴeftika kabiran mawka na ɗum haala famara neɗɗo fuu biiɗo woodi goɗɗo ko hunde wonde hawtade e Allah Allah windi haala kan malaika en bindi haala kan wala ko woggata haala kan sey istigfaru e tuubu e shahiɗo sina non kayi yanande woodi matsala mawɗum darngal maako bo darngal wala ba magal e azaba Allah reenu en to tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u
تسبح السماوات السبع والأرض ومن شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. lamu Allah to jamare en ɓeddi nuɗɗinki Allah goto Allah bo tabitine en dow nuɗɗinki mo goto on nafi'u wi yusabbihu lahu as-samawatu asimu bo wi tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah tagudo asama'uji tagudo al-arshi e kursi e aljanna tagudo malaika en e leddi tagudo lesbeɗi leddi jeweɗiɗi tagudo hunde fuu e duniya lahira umruɗo en ndewen mo to accen rewkimo bo sey ragare men waɗi hanko on asama'uji ɗon senna Allah malaika en ton dow asama'u e senna Allah hatta asama'uji ɗin ɗiɗon senna Allah na malaika en maji tan asama'uji ɗin e hoore maji ɗiɗon senna Allah ay ɗiɗon gaɗi ka wiki subhanallahi wa bihamdihi ni ɗi gatta ka wiki tasbihuji malaika en bo subhanal malikil quddus subuhun quddusun quddus rabbul malaikati war ruh kamɓe bo ni dewal maɓɓe leddi ma ɗiɗon senna Allah kaaƴe ɗiɗon senna Allah subhanal malikil jabbar kanji bo ɗi sennirta jawmirawo nden duule bo kanje ma ɗiɗon senna Allah subhanal wahidil qahhar wala ko sennata Allah kanjum jawmirawo wiyata tusabbihu lahu as-samawati sama'uji ɗin ɗi fuumaji ɗiɗon nder senna Allah na way ɗi senni Allah shikenan ɗi timmini ibada ɗiɗon fofta daga wakkati Allah tagiɗi ɗiɗon gaɗi ka sennuki Allah yeɗi ndewa Allah ɗi accata bo foray har jawmirawo woggaɗi wala wal ardu non bo leddiji jeweɗiɗi ɗin ndi kam ɗum arandiyari gonɗen dow maari won bamari nder hande jeweɗiɗi leddi ndi timma kadi bo gondi jokko woodi fasil hakkude leddi ndin e leddi nden leddi ɗiɗawri leddi tatawri leddi newri leddi har laati jeweɗiɗiri nden kadi bo lesɗon ɗum maayo teeku mango les maayo ngon luggi nden kadi bo ɗum linga maafi ndiwa waafi lesɗon daga ɗon tagefoji timmi ɗi fuumaji ɗiɗon nder senna Allah wala wakkati ngel sennata Allah to kanjum waman fihinna e ko woni nder leddi ndin wa in min shay'in wala hunde wonde tagane nde Allah tagi illa yusabbihu sey e senna bihamdihi e yetta Allah ni Allah kaw wi hadisewol Ahmad ibn Hanbal banu ibnu Mardawayhi wi hadisewol Abdullah ibn Umar mo wi min nani nde goo annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama entare yecco min wasiya annabi Nuhu nde wari accuki duniya mo mooɓi ɓiɓɓe maako mo wiɓe on e sennore wonde nde sennoton jawmi on na ɗum sennore wonde ɗunde inde maade subhanallahi wa bihamdihi on jiiɗa subhanallahi wa bihamdihi wala tageefoji ɗi jawmirawo tagi innanta Allah non to weeti non bo kala kilko jiiɗa riskina goɗɗum fuu entare sennoje ɗeɗo subhanallahi wa bihamdihi kanjum hadisewol annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mo wi kala biɗo subhanallahi wa bihamdihi nde weeti fuu to wala gaɗɗo mo mbarjaade sey gaɗɗo ba majum ko bo ko ɓuri ɗum to ɗum o woni Allah kam ndano rewirte ndano immirte
Allah maɗa maɗo mo innatamo hanko bo Allah laatiɗo fewanaɗo biɗo ɗum Allah bo na ɗum Allah hanko bo mo sennatamo hanko bo mo mawnintamo hanko bo mo rewatamo sey iri moɗon heferɓe rewata ɓe amma julɓe Allah tokkiɓe annabijo Muhammadu kam Allah taguɗo asama'uji ndeweten enen kam Allah tabitinen e dow dewal maako to kanjum woni walakin la tafqahuna tasbihahum onnanata tasbihoje ko bo dewe ko bo innoji Allah e tagefoji innata Allah ndego annabijo Allah e wondi e Abubakar e sayyidina Umar e sayyidina Usman nden sai annabijo Allah aya kaka jippi nde mo wi wala nder tagefoji kala nder tagefoji Allah fu ɗon senna Allah sai annabijo Allah yi sai annabijo Allah yi sahabo en tato ɓeɗo baɓe kayiɗini kuuɗe fu ɗon senna Allah huunde fu a lekki leddi dow asamau ka'e ndiya wala ko sennata Allah sai sahabo en dimbi koye maɓɓe holli baɓe kayiɗini ɓe ɗon nder juulurde annabijo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nden juulurde den naade juulurde Madina ba hande ta to e garduma ho ɗiggo ko feew ko marko uuro ho gaɗa AC na ɗum iri noon daga juulurde arandere wakkati ɗum mahinde korkaɗe noon ni ɗum waɗata ni sey ɗum juula dow korkaɗe dow leddi dow jarendi sey annabijo tan ɓe gaɗani balaral ni yeeso emo julnata annabijo Allah sey subte kaaƴe jeweeɗiɗi nde mo subte kaaƴe jeweeɗiɗi sey mo waɗi ɗi nder newre maako annabijo men sallah sallam sey mo wi Allah nanin min no kaaƴe ɗe e ndewirtama sey kaaƴe kala hayre fo e wiya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim annabijo hendita woore ɗiɗawre mawi anon tatawre mawi anon ta newre ma har jeweɗiɗi si annabijo Allah wi on gonɗini kaaƴe ɗon senna Allah sey ɓe mbi min gonɗini annabijo Allah nane ma hakko joni min ɓeddi yaqini e dow no mbiɗa si annabijo min sallah sallama so wi to on mbi'e ngam kaaƴe ɗe ɗe ɗon nder jungo annabon kako kanjum waɗi bar musu anan kay kam tafi bar musu so Allah saka sai annabijo Allah sai wi to mbi'e kaaƴe ɗen ɗe nder jungo annabon kako jo insha Allah sai fofti to mbi'e kaaƴe ɗe ɗe nder jungo annabon kako Abubakar to juuɗe ma mo wi neɗɗe ɗo mo wi to tomi hokkuma daga jungo am mbi'a ɗum jungo annabon kako da mi joƴiniɗe ledde hoosuɗe annabijo joƴini kaaƴe mo wi Abubakar hoosuɗe Abubakar wi bisimillahi sey koosumi ɗe mo wi to no gaɗɗa ɗe mo wi neɗɗe nder nawrije mo wi to heetina hayre sey fuɗɗiti wi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ɗiɗawre ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim tatawre ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim har ɗe fuumaji jeweeɗiɗi sey mo wi rosiɗe ton kadi bo ta resuɗe e fellere resuɗe toya sey mo rita kadi mo wi Umar hoosuɗe Umar kadi bo hoosuɗe ɗe fuu sey nde ɗe senni Allah mo wi resuɗe toya Usmanu yo hoosuɗe Usmanu hoosuɗe mo wi to on tabbitini mo wi to min nowru amdu annabon kako wala tagefoji ɗum mi nanata dewal muɗum e jawmirawo amma onon mi do'ake mi do'anake on Allah nanna on misali dewal kaaƴe ɗeɗo tan ɓeddon yaqini min bo wala tagdi ndi jawmirawo tagi ndi mi nanta innore muɗum ko dewal muɗum wa ana khatamu nabiyin min woni timminiraɗo annabo en sallllahu alayhi wa sallam ni mo inniri hoore mako to ɗiɗi fuumaji ɗiɗon nder misali ko tabbitintama wala ko innata Allah wala bo huunde wonde nde mbi'antande bismillahi innantande inde Allah to nde hallude ma si a heeɓi hawtal hoore e maare huunde fuu innanɗa ɗum Allah to Allah karake mo e sharru majum ni annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wi
wala bo tagdi ndi anda Allah to ndi anda Allah kadi ko waɗi ndi innata Allah Allah andini ndi hoore muɗum kanjum waɗi ndi rewata Allah e ndi inna Allah to kanjum jawmirawo wiyata walakin la tafqahuna onon luttano ummatore lulaɗo Allah on famata misali dewe tagdi jawmirawo innahu kana jawmirawo on haliman ay moɗon sabbitina nangutuki jeyaɗo mako to yeddimo wato jedda e duniya mo yangutuma e lahira Allah renu en gafuran ta torake mo yafuye bo mo yafoma bismillah hokkuɓe shay وإذا كانت الله جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون كذلك حجابا مستورا وإذا قرأت القرآن وكت جنة القرآن جعلنا جومرا ويتكلل الله جعلنا سيمين غدي بينك حق دمادا وبين الذين يحقون بنت اللاتي لا يؤمنون سليب ندينكما سليب بو ندينكي درنغال e warki magal e ko watte e darngal fu ay min garti hijaban mastura wato jawmirawo e bawde mun wala iri konnagungu heferɓe konnaki annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam nde ɓe darwani annabijo Allah hallude fu sey jawmirawo heeda yeeso ko bo heeda hakkude maɓɓe sey jawmirawo haɗa ɓe torruki annabijo muɗum muhammadu sallallahu alaihi wasallam to non ya annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallama wazuji ma ɗi gazatuɗaɗe fu ngamma ɓe ɓilanima haalawol ngol wela ɓalewol kanjum tikkini min minon lulɓe ma bo min jangitireɓe e majum kanjum waɗi giiɗa ɓe kanditaki to ɓe handitake daɓe daɗino azaba amma gañandi e haala ɓalli hakka ɓe mbima kanjum waɗi min sukkani ɓe noppi maɓɓe min sukkani ɓe geese maɓɓe gite maɓɓe min sukkani ɓe ɓerɗe maɓɓe khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa ɗo kam tawon munafuki amma ashukkake heferɓe kam to kanjum wa ja'alna ala qulubihim akinnatan وجعلنا قلوبهم أكنة يفقهوا وجعلنا مغرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وعده والله على أجرهم نكرا وجعلنا ننقدم على قلوبهم إدر برد مأبه أكنة واتو سدار ونغرم سدم برد مأبه ناب فامته nabo ɓe faama ko wi'ataɓe ngamma ɓe jaadake ɓe kolli gañandi e sembe gañandi maɗa nde tikkere amin yani dow maɓɓe bo ɓe famata wasu ngamma min jangitira ɓe e ko ɓe ganno daga aran wa fi adanihim noppi maɓɓe waqran kanjum woni misali sukkande naaɓe nanay ko wi'ata wa ida dhakarta rabbaka fi lqur'an ayyayna ta inni min e nder jande maɗa nde alqur'ana ta inni jawma goto wa idha dhakarta rabbaka fi lqur'ani wahdahu ta inni jawma goto e nder alqur'ana kamɓe ɓe giɗa ɓe nana Allah goto ɓe gañayi tan ɓe nana Allah en ɓen ɓe ɗuɓɓe mi anda ɗuɓɓe ɓe ko keɗanta ɓe goto on bo heƴani ko moye ko ɗume to sey ɓe gañi goto keƴanɗo ko moye fuu e ko ɗume fuu sey ɓe titani ko'e maɓɓe Allah ho gokko ko mbawta ko nafa ko'e maɓɓe hakko nafa kamɓe titan ɓe hoore maɓɓe ɓen to kanjum woni misali ta inni jawmirawo goto ta inni min minon tan e nder jande ma ya nulaɗo amin wallaw ayyayna sey ɓe sankito ɓe dogga ɓe dokkita ala adbarihim ɓe dokkita gaɗa nufuran eɓe jawɗo ngam ɓe giɗa ɓe nana kalimawol Allah goto
mo yiɗa mo nana kalimawol Allah goto mo nassa leddi mo o hoore mun Allah kam goto har abada la ilaha illa Allah Allah goto muhammadu bo rasulullahi muhammadu bo hanum artu gonɗini Allah hanum ɓuri bo gonɗinki Allah giɗɗo annabijo e tokkiɗo annabijo gonɗina Allah goto sina non mo wala nder lawol annabijo muhammadu sallallahu alaihi wa sallam nahnu a'lamu nahnu jawmirawo ɗon wolwa mo wi nahnu minon Allah on ɗon wolde e mangu mum e allahnkaku mum e kewtal muɗum seno ye tabitanake mo nahnu a'lamu minon ɓen ay min andi wala ko Allah anda nahnu a'lamu bima yastami'una bihi ay min andi ko heferɓe ɓen nanata wakkati jangata alqur'ana an lulaɗo Allah sey ɓe ngara ɓe ɗakkito ana e jange e ɓe nana misali bayani ma e alqur'ana e ɓe nana mbelenga dande ma mo bo weli dande ba annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam id yastami'una ilayka wakkati ɓe nantama jemma nder ñiɓel jemma wa iz hum najwa kadin on jiɗamo kam ko yehi hetinimo sallallahu alayhi wa sallam tabo wi fa ɗum woɓɓe ɗum iri abou jahal en ɓen sey ɓe nana annabijo e janga eɓe ketini kanjum woni dalila islamu umar mo Allah yardi hanko kam Allah sobtinimo Allah ɓedda yardanaki en umar ibn al-khattab no ɓe nanirta alqur'ana e ma ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe keetinoma bo ɓerɗe maɓɓe giɗama giɗa ko jangata ɗum ɓerɗe maɓɓe giɗayam min Allah on ɓerɗe maɓɓe giɗama an annabijo on ɓerɗe maɓɓe bo yardaki ko jangantaɓe ɗum to ko waddata ɓe ɓe nana jawmirawo wiyata kalulaɗo Allah mo wiya ka heferɓe makka wa id hum najwa id yaqulu adh-dhalimun wakkati ɓe nantama ɗum naade ɓe nante ngam ma ɓe kandito ko ngam ɓe mbo'itina wakkatiyel ngel ɓe ɗon nder keferaku maɓɓe wakkatiyel ngel ɓe ɗon nder ngañandi maɓɓe nana kamɓe mbiyata ɓe tokkiɗoma fuu a tsafake ɗum to ko waddata ɓe ketinoma nana kamɓe mbiyata is yaqulu zalimuna wakkati hefere ɓe mbiyata in tattabi'una wala ɗum mo tokkotoɗon illa rajulan gorko mashuran laatiɗo tsafaɗo way annabijo on ma mo tsafaɗo ko wanni jahili nane ma jahili wawa gañandi en gañandi ɓaleri kurum jahili wawi ndi Allah reni ene jahila ndara geeto ba oni ngara mbiya mo tsafaɗo kadi mo gonɗintama geeto fu gonɗintama unzur unzur ndaru fa ya annabijo amin muhammadu ndaru fa an umma a hisa e kaɓe mbiyantama heferɓe kam kawteni enen fuuɗi ɗo min e maɗa ya rasulallah unzur nanina ndarina hiisa fa kaye famere ya annabijo amin kayfa darabu laka al amsal ndaari iri misaluji ɗi ɓe gaɗantama way an on a sihiraɗo way an on a fe'owo way an on kadi bo abokajo way an on kadi bo kaza way an on aɗon mari haaji ñawteki unzur kayfa darabu laka al amsala ndar dey iri misaluji ɗi min meeɗayi min taga marɗo hakkilo bago maɗa inji Allah wiyatamo ka min meeɗayi bo min taga gaytiɗo ba maɗa min meeɗayi min taga marɗo fasaha ba maɗa
min meeɗayi min taga marɗo hikima ba maɗa min meeɗayi min taga ngarol bangol maɗa min meeɗayi min taga muyɗo ba maɗa min meeɗayi min taga tiiɗɗo ba maɗa min meeɗayi min taga marɗo ladabu ba maɗa min meeɗayi min taga enɗotoɗo ba maɗa min meeɗayi min taga jurminowo ba maɗa min innirima muhammadun rasulullah sallllahu alayhi wa sallam to ɗiɗi fuumaji amma ndaari misaluji ɗi ɓe gaɗantama feere feere ya annabijo amin fadallu ɓe majji fala yastati'una sabilan ɓe gi'ata lawol kandal wa qalu wa qalu min nani wakkati ɗiɓe mbi'ata a ida kunna izaman way to ɓe maayi ɓe uwama leddi ñaami kusel ɓanndu way ƴiye ɗen kadi bo ɗum ummitata ɗum ummitinta ɗum holtina ɗe kusel gonngel kadi bo jawmirawo ƴamta kuuɗe maɓɓe ganji heferɓe ɓen ƴamtoto way ndaarfa ko mouhammadou ndaarfa iri ɗi mouhammadou wiyata kadi bo a isa kunna isaman ɓawa min garti ƴiye waru fatan ƴiye ɗen maɗe sankitake gotal toyo gotal ɗo gotal sankiti ɗo gotal moɗi ñaami gotal leddi ñaami ni'i reta kaza ɗum wiyete waru fatan a inna minon ɓen kadi bo gartini nonno lamabu'usuna min ummitinteɓe halqan tagdi gondi jadidan hesri ni tammiɗana muhammad sallah sallam qul kunu mana walata ɗum tawi mo yiɗi mo wala ɗon bisimilla yaaru en yeeso ko en ummitoto en ummitoto en ummitoto en ummitoto en ummitoto woɓɓe mbina am to en ɓeddenma seɗɗa ya baba min toñ doƴƴima naam qul kunu hijaratan aw hadidan nane ɓe mbi ɓe ummitintake sey jawmirawo wi qul jabora ɓe ya annabijo muhammadu sallallah alih sallam mbi'a kunu hijaratan ko garton kaaƴe aw hadidan tana ɓalli ɗin ɓalli e ƴee to yiɗi garton kaaƴe nana hayra kam leddi ñamirotande aw hadidan ko garton jamɗe takkuɗe aw halqan Allah reno en aw halqan mimma yakburu fi sudurikum ko garton kaaƴe ko garton jamdi ko jamɗe takkuɗe kay garte tagdi ndi giɗɗon fuu ko mawnani on e nder ɓerɗe moɗum fuu garte ɗum kanjum to on giɗi kanjum woni aw halqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaqulun ananay ɓe allah on wiyata ka annabi sallam ananay kaɓe mbiyata ɓawta wi noon a andina kaɓe mbiyatama ha mima kaɓe mbiyatama min mi andi ka allah on wiyata ka annabijo muhammad sallam fa sayaquluna man yuiduna to ɓalli amin garti jamɗe ko kaaƴe ko hunde wonde mawde warande min nder ɓerɗe amin fuu min garta noon nden min maaya fa sayaquluna man yuiduna mo ummitinta min mo wartirta yonki amin mo warti umminta min nder genale wartira min yonki amin min ummo min bolwa banane qul mbi'aɓe annabijo allah mbi'aɓe alladi fatarakum awwala marra taguɗo on daga aran taguɗo on nder deeɗi inna mum daga on toɓɓere gartuɗon on heƴƴere gartuɗon on tayre gartuɗon on laashi goɗɗi gartuɗon ƴiyon gokkon gartuɗon tamande wonde gartuɗon ni har ɓenduɗon har mawnuɗon lebbi je weenayi dañaɗon
tagirɗo on nin non hanko umminta on dargal ummitineki dargal ɓuri hoykima wa yaquluna la أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم تاوي بنون من دمبان تكوي ما والله النبي جاء وعدك بو سيدنا من يعيدنا النبي جاء الذي فطركم أول مرة ndi annabi jo Allah wi tagguɗo on daga aran hanko wartirta on ɓawo maayi sey ɓe dibbe koye maɓɓe bono Allah on wi fasayunhiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata huwa ndeɗu warta qul asa an yakuna qariba dargal ngal waray ko ɓadi amin min gi'ata ngal inji Allah jaɓɓi ko ɓadi andi ko ɓadi ɗum de Allah wi ndungu dubure e temeɗɗe nayyi komo wino ɗum fa jom bo Allah ndino mo wiyata tomo ƴamama Allah daga ndungu dubu goɗɗo wi non ɗum way kadi bo duuɓi dubure temeɗɗe e goɗɗo giɗɗa ndungu dubure e temeɗɗe nayyi goɗɗi kadi bo mo yiɗi ɗum fuɗɗita andal Allah dargal ɗon jungo Allah na a fiyay leddi ko alatayri aywa ndi a fotawi mbiya ndani dargal watta dampandi ni kadi bo ɓawa a findi ɗum ma ndi wiyatama dargal ngam Allah suuɗini ndi anda gaybu aywa use yawma yad'ukum نعم يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده نندرندن نند جومراو مويتا أمينكي أن دغندر جنال مودن نندرندن جومراو يتا أمي جيابيام هند لبدي توتايون أمي nden misali wato leddine sey tuuta en fuu meɗen daga mayɓe daga aran e enen e maayoɓe yeeso toon ɓaawo en noye fuu har nde huudi waɗa ka tuutuka tal en gurto ñandere nden heeferɓe ma gurtoyto juulɗo Allah muminijo tokkal annabijo shahiɗo a andinanomo no ɗo jawmirawo ummitinirtamo alhamdulillahi allazi azhaba anna alhadana inna rabbana lagafurun shakur ni naam ngam kamɓe la yahzunuhum alfaza ɗum alkawal hande nga alnane ma Allah hoosani on jaɓɓama Allah turake min taɓɓo on jeeto fa waɗanteni naam to ɗo o Allah waɗe nder ɗon Allah waɗen ummidoɗen en jetta Allah nden bo ummitande dargal robnayi en hulnayi en ananayina woɓɓe la khawfun alayhim wala hum yahzanun yawa wala kulol e maɓɓe ɓe doɓatako ɓe doɓetake bo ɓe kulata ɓe kulnatake ɓe mettintaki wala ko ɓe jiita ɓe mettina la ilaha illallah en fuu meɗen ɗo Allah waɗe nder ɗon barka daraja annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah hawtide en e saroji en meɗen hawtide en e mamaji en e kakaji en meɗen e ɓiɓɓe men e taniraɓe men e jatiraɓe men e ko yiɗi en e ɓe jiɗɗen barka alhurma la ilaha illallah barka Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma yawma yad'ukum nyande jawmirawo noddata on fatastajibuna nototoɗon bihamdihi e on gettamo e on jawɗano Allah e nodde e ɗum yawɗo yakito maako wa tazunnuna sey gikkon koshon misali in labistumu illa qalila en garti uzairu kadi mo sey koshen ba wala wato ballini mbaliɗe nder gueɗale men bo wala no ɗum foti Allah haqqen lotuki annabijo e alqur'an ɓiɓɓe adama Allah yakin en annabijo Muhammadu e alqur'an mo ñande ɗiɗi ɗuuɗi ɗum salata ko tati way
alani bo ɗum duuɓi sey ɗum wartiraɓe ba ñalkon seɗɗa ni ko ñalɗe ɗiɗi ko tati watazonnuna sey gikkon in labistum way jooɗaki mon nder yanande illa qalilan seeɗa tan fodde jone nder yanande non ɗum yikkata non ɗum hoocata wa qul mbi'aɓe ya annabijo muhammadou la ilaha illallah وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ولن أنتم ودن دون سكون ودي هذا دوكايرو الحمد لله رب الله وإن در جبنا الله لا ميرو هلا إن جنگو جام الله بو هكا إن تيمو دي وندي الله هكا إن تيمو دي سوما وندي الله تبتنا إن برجاري ميدن الله إن سوما ناكي كفارة الله لا ميرو بدنا إن تيدل إدو دينا الله بو جبنا إن كودي ميدن فو الله ودكم بيئتن إكونانتن دليل كسنا ميدن ko watte e dandal ngal fu e nder julurde nde fu yalle tawe ɗum mbar jaari yaaki shehujo meɗen allah waɗa emo weltoro e majum allah waɗa ɗum ɓeydana mo hinnoye allah waɗa ɗum ɓeydana mo hinnoye allah ɓeydiranmo e majum sewnde allah wurna en nder moƴƴo mon e nder risque muɗum allah sudda en asiri duniya men e lahira meɗen allah sowna en bo mbar jaariji meɗen allah yaafoma e ɓe nder genale meɗen Allah hinnoɓe yaafoɓe Allah hinnoɓe yaafoɓe Allah hinnoɓe yaafoɓe barka annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah haɗen semtuke e nder diina meɗen Allah haɗen semtuke e duniya meɗen Allah haɗen semtuke yeeso annabijo men muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah humtan en haaje men e muradu meɗen ko saɗi fuu Allah hoynan en ɗum ko saɗi fuu Allah hoynan en ɗum ñawɓe meɗen koɓe ñawra fuu Allah yamɗitinɓe ñawɓe meɗen koɓe ñawra fuu Allah yamɗitinɓe Allah yamɗitinɓe barka annabijo muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah ɓedden cheikhujo men hinnoye Allah ɓeddan mo hinnoye Allah yaafo saroji en meɗen Allah yaafo mayɓe meɗen Allah barkiɗina gelle meɗen Allah barkiɗina gellen henta imanumaji Allah laamiɗo fonda en e sawaba qur'ana Allah yakin en annabijo men muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko nufori en khayru fuu Allah reeno ɗum Allah ƴeftu daraja muɗum Allah hoynan mo huude muɗum ko nufori en sharru Allah heltu ɗum dow muɗum barka annabijo men muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko waɗi tarde nde fuu Allah hooro ɗum jam ko wari ɗo fuu Allah humtan ɗum muradu muɗum e haajeji muɗum Allah darwon ɗum shani muɗum barka annabijo muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ardiɓe leddi men e gelle men Allah laamiɗo yamɗitinɓe Allah hokku en jam e jonde jam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin